Banndiraaɓe sehilaaɓe, walla sehilaaɓe banndiraaɓe, ɓiɓɓe fulɓe, on calminaama, salminaango wondude neegude newaare. Hoto salminaango salminaa ɗo e miijo Ɓulli Kaaƴe. Galle jinnaaɗo men, hono Bara Ousmane Amadou Koumbel. Ko arrondissement Momar Sarr, région Louga. Hol jooɗanaaɗo jonde nde? O woni Njaakel Bara Ousmane Amadou Koumbel, Pullo Sow. Nder saamu min njooɗi, min njaggi njaru bille beeɗen fanga ma dibbooli. Njaru buuɓ arna gal anna gala mene gal kunda gal kundu nguurori galo. Galo mo ñaamata gacce galo. Jonde nde ko gila hanki jamma wonno. Teddungal ngal waɗa. Albarka e mbaɗaango he. Bisimilla, 20 000, 4000. Hirde nde waɗaande woni 23 000. Seydi Sow. Ndawɗen e subaka he, mbaɗɗen mbaynoogu hakkunde Koyli Bukar Samba Kardiata e Mansour Ŋaali Moussa Inde. Kamɓe njooɗi ɓe kaalda pulaaku. Abou Moutar Demba Hawa, Seydi Sow, o waɗi bisimilla 10 000, 2000. O waaldi golle. E Haruna Bara Ousmane Amadou Koumbel. Mawniraaɗo timmuɗo mawniraaɗo. Ina tawtora kawiraaɗo timmuɗo kawiraaɗo. Hono Ifra Baydal Diary. Omo tawtora jonde subakaagal he. Hono Balla Ndiak Diary. Gorko pullo baɗɗo golle mawɗe hanki. Ina tawtora jonde nde. Bamba Sali Boukoumbo. A weltinaama jonde he. Sile Oumar Bayal Jabel Wali. A weltinaama jonde he. Boubacar Oumar Bayal. A weltinaama jonde he. Haruna Bara Ousmane Hamady Koumbel. Seydi Sow. E jeewo mum Jabel Hammed. O woni Jabel Hammed Lella. O woni jeewo. Jakel Bara Ousmane Hamady Koumbel. Seydi Sow. Golle ɗe njooɗi hanki, golle ɗe peewi hanki. Kaalisaaji keewɗi mbaɗi. Wonde teddungal manngal. Ni wano e lewe. E Sala Abou Sali Boukoumbo. O woni Sidil Sali Boukoumbo. Jom bisimilla 50 000, 10 000. Wayno ni caggal daande ma yontani. Dara Yero Samba Demba mo Samba en muɗe cewɗo. Ko ɗon ɗi gorki Abou Nano, gorki Abou Bakary Siri Aman Ndiaye, e cagge lobbudu. Programme Kalidou, Kalidou Hammed Sadibou. Ɗon ɗi Bakaral Dembe Ngone. Kanjum min ñallani hanki. Ɗo wiyete Telle Andoura Naaɓe. Basiru Paate Jimmu Donde. Min calminir Alhaji Bamba Ndiémé, Alhaji Demba Ndiémé, Pulla Ba. E Diawara Aliou Lawo. Bayli Demba Ndiémé. Wallahi. Min jiiɗa Jibel Demba Sadio, on Jibel Alhaji Demba Sadio. Kono kaalen haala gorko pullo. Kaawiraaɗo timmuɗo kaawiraaɗo, omo hawriti e jonnde he. O woni Ibra Baydal Jaari. Pullo Kaawon Jaakel. O wi 10 000 francs 2000.